Yimɓe ndenni ni haa maayi, ndonki yo cukku gudde mon ɗe. Yimɓe ndenni ni haa maayi, ndonki yo gudde mon cukku. Ndenni ni haa maayi, yo neɗɗo waɗ ni. Ko ni waɗte. Alhaji Ceerno Mahamudu Baro Mbuur, 55. Allah yaltini maana fittaandu ndu, adi no nawi ɗum barzak. Ɓanndu ndu hedde aduna he, Mansour Baro ne ara duuɓi 32. Galle Alhaji Malick, galle Cheikh Oumar, galle Nelaaɗo Allah rendi. Ɓe mbi Mansour, min mbaɗima khalifa. Maana an lomti, o wi mi jaɓi, on njaaraama. Yo yaa woni balɗe on nodditi mawɓe e ngarti. O wi baaba ne joginoo defte, ne joginoo comci, ene joginoo galleeji, ene joginoo huunde e kaalis. Min pecci, debbo heɓi geɗal mum, gorko heɓi geɗal mum, cukalel heɓi geɗal mum, mawɗo heɓi geɗal mum. Won ko baabam joginoo noon jeyaano. Ko joginoo ko, ko luɓal, ko e Allah umminoo. Nde o tottata ɗum neɗɗo nde mi tawa, omo anndi ko mi afo makko, kono o tottaani mi. Won mo o tottunoo, o tottunoo ko Alhaji Mamma Sadio, mi habbiima. Mi woppi ɗo kalifaagal ngal, o weddi ladde, o fayi Madina Gunaas, omo ƴooga, omo teena, omo una, omo weddo mbaala, omo sappo, omo teenoya, huunde fof waɗa, duuɓi 10, o meeɗa waɗde kumne hoore, o meeɗa ɓoornaade faɗo, hay laawol gootol. Alhaji Mamma Sadio noddi mo, wi mo, hol ko njiɗɗa? O wi mboɗo yiɗi nduwanoɗaa mi, yo mi won khalifa ma, aan mi lomto ma. Nduwanoɗaa Amadou Tidiane afo ma o, yo lomto baabam. O wi ɗum koko daña, ɗum jaabaama, gasi. O wi mo, aɗa anndi ko heddi hakkunde men? O wi mi anndaa ko heddi. O wi heddi hakkunde men, so mi maayi pewna qabram ndi haa feewa, ko yimɓe ɓe mbirdata wirdu Tidiane ɗo, jonnanami ɗon haa yooɗa. Ko bamma addunoo ko desngal wonnoo, mi tottitiima, tetti, a loppiti. Sa yiɗi wiyeede khalifa, woodal ko mbaɗɗa. Si tu veux être quelque chose, il faut travailler. Il y a toujours des respecteurs dans le monde. Ce qu'il dit le poète, ce qu'il dit le poète français, il y a toujours des respecteurs dans le monde. Ceux qui travaillent, ils respectent parce qu'ils travaillent trop. Ceux qui ne travaillent pas, ils respectent parce qu'ils n'ont pas de boulot. Et alors ? Yimɓe ɓe ngoni koye 20e siècle. Yimɓe ɓe ngoni koye 20e siècle. Ɓiɓɓe maccuɓe ngoni ingénieur uji. Ɓiɓɓe miskineeɓe Allah ngoni docteur en droit. Ɓiɓɓe maccuɓe halfaaɓe ngoni maana haa jooni hafiz Qur'an en rokkaaɓe lijja, joom kayitaaji en ngoni alfaaji, ngoni tafsir, ngoni mukaddameeɓe. Yimɓe ciwli si njaari yeeso. Ñande fof tan won tumpiloro gootel, woni wonno suuri tan, baabam wi, tanam wi, on mbari yimɓe, mbiya min Allah wi. On tammini yimɓe, mbiya yimɓe Allah wi. Aɗa haalda yimɓe ɓe, bamma wona Allah wiyete, wi Allah wi. Ko Allah tagi yimɓe. Aɗa haalda julɓe ɓe, bamma wona nelaaɗo Allah wiyete, wi nelaaɗo Allah wi, ko nelaaɗo Allah wino ko gasani. Aɗa haalda joom kurtaaji en ɓe, bamma wona Cheikh Tidiane, wi Cheikh Tidiane wi. Kono ñande fof jooɗaade baaba wi, tanam wi, aɗa ndaara martaba walla ko mbaɗɗa e poos ma, ko woni, so won ko bamma wi ma, ya haalno yumma. A wari min, onon mbari min. Won fof won ko bamma wi ɗum, on mbari yimɓe. Won fof won ko bamma wi ɗum. Won fof won ko bamma wi ɗum. Moni fof won ko bamum haalan ɗum, so won ko bamma haalan ma, aɗa yiɗi safa, ya haalnoy neene ma walla kalna mawne walla miñe. Moni fof won ko bamum haalan ɗum. Kono baabam wi, baabam wi, baabam wi, so bamma wi fa cuuɗi mon, ko wondi minen. Yimɓe ene ngoni e 20e siècle, yimɓe fof ene pini, ɗaanino fof pini, hangano fof ƴoƴi, bonnooɓe fof moƴƴitini. Yimɓe janngi Qur'aana, janngi Farayse, janngi Angale, mbaawi, mahi galleeji, ciwli si, ngare wuro njooɗiima, oɗon jannde Allah nde on kalanta yimɓe, nana. On firtanta yimɓe ko yahata ko on ngannda. Kono alaa, jogiiɗo sirruyel fof ma mooƴa, doomi ñaama, walla maanaam mooƴi ñaama, baabam, baabam, baabam. Ko bamma woppit ma ko a waawaa heen hay huunde, dañta heen hay wutte. Hay gooto mon waawaa dañde wutte so wonaa yaay almuudo bamum. Hay huunde on mbaawaa dañde, hay dara, zéro. On mbari min baabiraaɓe mon mbiya min Allah wi. Ɗum fof ko bamum haalan ɗum. Kalne yimɓe ɓe, yimɓe tampi. Jamma Laylatul Qadri en koori hannde balɗe 26, jofi hannde jeeɗiɗi. C'est très facile comme bonjour. Yimɓe ɓe kaalane nana e ɗemngal Pulaar, nana paama gasi. Wolof en ne njogii haalnooɓe ɗumen, yo kaalan ɗumen. E bone, "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmi." Hay gooto annabi gooto mi nelaani so wonaa e ɗemngal ɓe nanndirta ɓe. Aan ka haal Pulaar, haalde yimɓe Pulaar. E bone, njannge Pulaar, kaale Pulaar, on mbari min. Ɗo njooɗon fof neena, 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 neena. Hay gooto on njiyata ceerno wolof jooɗo ɗo, ina wiya wonde ma nani wax leen tukulóor. On nannata ɗum haa laakara. Onon mbari yimɓe. So noddine jamaaji mon, jog leen waaj, jog leen waaj. Onon ngoni haal Pulaar. Noddi noon e jamaaji mon, oɗon ngoni Haalpulaar en. Jog leen waaj, waaj bi jot na, jog leen waaj, waaj bi jot na. Ñëw leen julli, julli bi jot na, aɗa woni Haalpulaar, ɓii Haalpulaar. Hay wolof ma laaɓaani. Onon mbaɗi yimɓe. Hono Pulaar yaɗata dow? Hono Pulaar yaɗata dow? Hono Pulaar wuurdata? Ko waɗi en maayde, ko waɗi en yaɓɓeede? Ɓii Haalpulaar noddina e jama, ñëw leen julli. Hay wolof ma moƴƴaani. Julli bi jot na, ñëw leen. Aɗa ko wondi ma julli jot na. A waawi ne ngaren njuulen. Debbo wi ngaren njuulen. Ko noon bamma wiyatno, ko noon daɗi. Wi ngaren njuulen. Garɗo ko ari mo aɗani o fa lagara. Ko wondi ma heen? On mballaani Pulaar, on mballaani ɗemngal Pulaar, on mballaani Pulaar, on mballaani Fuuta. Ɗo ko Kawer, on mbaɗaani no mawɓe mon mbaɗnoo de. Ɗo ko Kawer, en dañi ɗo galleeji e duwaaw mawɓe. En ngoni ɗo député e duwaaw mawɓe. En ngoni ɗo ministre e duwaaw mawɓe. En ngoni ɗo mawɗo comité e duwaaw mawɓe. En ngoni ɗo elimaan jama e duwaaw mawɓe. En ngoni ɗo elimaan juma e duwaaw mawɓe. En ngoni ɗo mawɗo daayira e duwaaw mawɓe. Premier wuro Haalpulaar en Fuuta ko Fanay. Haaɗi ko Dembankani. Ɗo mbeɗo namdori on Allah, on njii ɗo elimaan jama jetten Ndoy? Kaale, on njii? Nden de cekkano ɗum ñalawma gooto. Nden fiya ha fukkuno ɗum. Elimaan jama Ndoy ina toon. Walla Ngom walla Juuf. Kaale, mbelen toon. On nganndi ka onon ngoni premier raciste en. En dañi ɗum cuuɗi meɗen. En pandini hen gayni ngaron ɗo. Jog leen waay. Jog leen waay. Ñëw leen julli bi jot na. E baan wi waktu yoni. A waawi de ngare njuuɗe. A waawi de umme njare, jargol yonti. Ko noon Fuuta wiyata. Onon oɗon mbaɗa Pulaar, oɗon mbaɗa ɗemngal Pulaar, oɗon mbaɗa koye mon. Oɗon mbaɗa ndimaagu mon, oɗon mbaɗa neɗɗaagu mon. Onon ko wurtoon wolof, e bor kaale Pulaar. Koɗo Alhaji Malick jeyaa, mo wolof fof luukata ne maayo o. Yummum jeyaa ko Fete. Bammum jeyaa ko Suyma. Podor, Fuuta Tooro. Sirim Bamba yummum jeyaa ko Gollera. Bammum jeyaa ko Gamaaji. Podor, Fuuta Tooro. Alhaji Abdoulaye Niass Kaolack, yummum e bammum fof Ñannga Edi. Département Podor, Fuuta Tooro. Bisimillahi. Hannde timɗo almameeɓe e Sénégal fof haa laaɓi haa wi cer ko Alhaji Mawɗo Silla. So noddi ɓe nooto, jibinɗo bammum tan. Ummi ɗo e Silla Jong, bammum tan jibina ɗo. Gasi ni foti. Haalpulaar, Fuuta Tooro. Ko ngulotono ɗo ma e Seyku Alhaji Umarul Fuuti. Wattu aduna o fof haa laaɓi. Fuuta Tooro Halwaar, neene mum bammum fof ɗon. Halwaar. Serigne Thiénaba, bammum jeyaa ko Giya, neene mum jeyaa ko Toofi Podor, Fuuta Tooro. Onon ko maayo toon oɗon ngulla. Aduna o fof ne roya e mon. Ina ñemtina on. Ina yooɗa on. Onon ne, jog leen waay. Jog leen waay. Waay bi jot na. Leen waay. Ɓayno moƴƴooɓe ni. Ɗum woni. Kono oɗon njooɗi, ko ponnoɗon dañde on dañaani, ko ponnoɗon haalde on kaalaani, ko ponnoɗon yahde on njahaani, ko ponnoɗon yiide on njiyaani, on nanaani denɗam Tijaani Han. O wi enen Haalpulaar en nde en malaama, tawde en maayata dimanche, en maayata feet. Oɗon nganndi kay ɗum ko mallol. Enen kay eɗen maaya dimanche, eɗen maaya feet. Onon waƴata on winndude lettre-uji nawon Radio Sénégal. Waƴata on waɗde mana télé, délégation ŋaaji nawon Radio Sénégal. Waƴata on kalnen député ji men ɗi e ministère uji men ɗi. Yen dañ haqqe men e radio he. E bone Tijaani Aan ko joom diplôme, ko joɓeteeɗo. Suusa woppude ñande fof liggey mum on haala ɗemngal Pulaar. Sile Njaay suusa ɗum waɗde. Boubacar Ba suusa ɗum waɗde, ko ɓe liggotooɓe. Ɓe ndoofaten koko jeɓe jeeya. Tijaani Aan ko fawanto on gila jooni. Wona yecci hanki ko émission dimanche. Wona heccitaaki ko émission mo wadda mana Sile Boubacar. Wona fawanto on ɗo ko émission mo wadda Guédé. Wona fawanto on émission mo wadda Podor. Holne lommotoon? Kanko neli hoore makko e katantaagu. E bo mbaɗe délégation ŋaaji won ko mbawɗon. E bo mbinde lettre uji won ko mbawɗon. E bo député ji men yo kal. E bo ministère uji mon yo kal. Ɗemngal men maayi, en jaɓɓaama. Ɓe njaaɗon fof jaɓɓi ɗon. So on ñaantodiima yimɓe ɓe, onon paɗɗa ɗumen. So tawi on njanngide yimɓe ɓe Qur'aana, so on njanngide yimɓe ɓe Qur'aana, ko onon ndaɗi yimɓe fof Qur'aana. So on njanngi Farayse, yimɓe fof onon ndaɗi Farayse. So on njanngi Arab, yimɓe fof onon ndaɗi Arab. So on ñaantodiima yimɓe, yimɓe fof onon paɗɗata. Kala ɗo njooɗi ɗon, wiyata ko Haalpulaar en nana. Oɗon ngannda ɗo haalaaka. Allah ina anndi. Onon haa on ngannda koye mon, on njiɗa koye mon. Ko ɗum woni kasu. Ɓe ngar. O kam mawɗo o. Mbimi bandiraɓe am, mbimi bandiraɓe am, assalamu aleykum. Ko haji mawɗo yo hilnu. Bisimillahi, da nga kontaan bu neexee Yàlla. Da nga kontaan de. Léegi nga kontaan bu neexee Yàlla. Dama ne, buggal sa bopp. Dangay wax sa lammin, toppa sa aada. Gannaaw toppa Yàlla, na nga toppa sa aada, wax sa lammin. Dama ne fii Kaweer la. Ku mu neex, ku mu naqat, Lebu yi ñoo moom fii. Waaye Tukulóor falu na fii député, fii ministre, nekk na fii délégué de quartier, nekk na fii imaamu jàkk, nekk na fii imaamu mbootaay, nekk na fii maanaam borom daayira. Waaye Lebu yi ñoo moom fii. Premier raciste, Tukulóor yi ñoo gën a raciste. Lu tax? Parce que première dikk Tukulóor mi ngi dalee ci Fanay. Boo jógee Dagana, da ngay dem ba Xul, nga dem Njeyir ba, door a dem Fanay, dikk Tukulóor, commencé nga lakk Tukulóor, ba yaa ngi dem fu ñu wax Demba Gaj. Doo fa gis limaamu jàkka bu sant Ndooy de. Doo fa gis limaamu jàkka bu sant Juuf de. Doo fa gis limaamu jàkka bu sant Ndooy wala Juuf wala Ngom, amul. Ay Tukulóor ñoo fa nekk. Kon nag Tukulóor yi nekk fii, wolof yi nekk fii doy na. Nañu wax ñu wolof, ñu wax ñu lakk wolof. Waaye Tukulóor yi nekk fii, waay, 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 nañu lakk Tukulóor. Lii laa wax de. Sama batu kawaye. Lii laa wax moo seet. Waaw. Lii laa wax de. Et je me répète, jusqu'à présidence de la République, je me répète toujours de parler en pulaar. Oui, oui, oui. Je dis bien. Mbiɗa haalana on banndiraaɓe. Mbiɗa haalana on banndiraaɓe. Keɗondiren ko kaalɗon ko. Keɗondire. So tawi a yiɗi janngo e jam, geɗe ɗiɗi fof ina wona. So a yiɗi wiyoyde Mamour Dia wi, nan no mbimi ni, kalda no mbimi ni. Je crois bien que le président de la République, monsieur Abdou Diouf, a bien compris. Il a fait un ministre spécial pour l'alphabétique des langues nationales. Donc il est compris que tout le monde est même pied égalité, citoyen sénégalais. Oui. O waɗi ministre spécial, mana yo jogo alphabétique pour langue nationale, ɗemɗe jeegom kaalooje ɗe. Kanko waɗi comprendre wonde yimɓe ɓe pote leydi he. Kono racisme ɗum ƴeeŋi. Naaton e jamaaji moɗon kaalton ko wolof. Naaton jumaaji mon kaalon wolof. Naaton nder galleeji mon kaalon wolof. Mani pulaar haalte haa e nder galleeji. Onon mbaɗi yimɓe way. Mani ɓuri mbimi welde. Mbimi e mani holko ɓuri welde? Onon kon mbimi, mbimi, onon kaalta mbimi. Ɗemɗe fof loori, gese fof pusi, yimɓe kaali haa maayi, njingi haa maayi. Ko Fuutankooɓe mbiyatnoo mo ɓamti kaɗa faamno ko leydi fayi. So fayi leydi noon tawde ka faamru, ana yaada de. Ana yaada de. Ko kaaleten ko, maana geɗe ɗiɗi ina heen. Geɗe ɗiɗi ina e ko kaaleten ko. Tinnoɗe, njaafoɗe, sabi Allah, keɗon ɗe kam seeɗa. So on njaɓi minute 10 ina moƴƴi. Geɗe, geɗe. Woni minute 10 ina moƴƴi. Mboɗo yanana, so mi waɗi communiqué e radio, mbiɗo waɗa batu. Mi wiyata fof ma ar, kono heewɓe ma ngar. So mi waɗi communiqué e radio, mbiɗo waɗa mawlud, heewɓe ma ngar. Ɗiɗo fof ma ngar. Ma giɗo ar heɗaade welto, ma gaño ar nande ko yiɗa, daña kontori. Ɗum mbiɗa anndi ɗum, je sais bien. Sabu ko ɗum waɗi martaba waliyaaɓe yaade dow. Ɓurɗo heen añeede, contreede fof on ɓuri yonteede to bannge Allah. Il faut comprendre ça. Minen min tindanaama ɗum min. Minute 10, cetten heen njeen, ngannden ko liggeyɗen ko no moƴƴi. Kono noon, ko ɓuranno e beccam ko mami haalan. Holɗum? Fasnoɗe ɗemngal ngal. Fasnoɗe leñol ngol. Njannge pulaar, kaale pulaar, mbinnde pulaar, njanngine ɓiɓɓe mon pulaar, njanngine rewɓe mon pulaar, yo rewɓe mon cuuro, yo rewɓe mon cuuro, mbele ne njibina barke lomtotooɓe leydi janngo. Debbo woto yaami yahaani. Jooɗo mi jooɗiima, deƴƴu mi deƴƴi. Waɗ mi waɗi. Woto waɗ mi woppi. Jibina coyneteɗo ummane. Jaɓɓe wiye haayo. So yettima wertane, so haali heɗane. So ummima ke ne wooda ko waɗana. Debbo woto waɗ mi waɗa min teyi. Woto ya min teyi. Ha ɗo mi haaɗaade. Jooɗo mi jooɗaaki. A wiya ka jibinta. Kono a jibina tato. Rema dañata, ayna jofnata, ɗanno jaajota. Mais woy. Mais woy. Kono oɗon ngoni mawɓe jama. Oɗon ngoni mawɓe juma. Oɗon ngoni mawɓe jama. Oɗon ngoni mawɓe jumaaji. Allah ina ardini on. Oɗon ngoni aawdi l'islam. Oɗon ngoni aawdi laawol Tijjaani. On tidda on mata. Kurus na juuti. Kufne na toowi. Comci ne njooɗi. Sa noddini yimɓe keɗo. Sa khutbi yimɓe keɗo. Sa janngi yimɓe keɗo. A tinta mata ngara jama. Mbiyan noon wonde ko wonde ɓiyam waɗi he trompé. Janngo eɗen mbaɗoya innde. Aɗa innoya deedaɗo. Aɗa yaha noddoya jama. Aɗa noddoya yimɓe jama yo ngar mballu ma innu deedaɗo galle ma. Njaha bawɗe buubaji e misikaji, ñalla e damal galle ma gila suba suba ha nangue muta. Mawlud wattake, ñalaɗo yimitake. Ɓiɗɗo deedaɗo ne inne damal galle ma, aɗa waɗi mawɗo jama. Taw ko an woni bilal jama, walla eliman jama, walla naibu jama. Njaha ngara jama, aɗa waɗa yimɓe birdugol, aɗa waɗa yimɓe noddingol, aɗa waɗa yimɓe kalgol. Tawa mana ha joni aɗa inna ɓiɗɗo deedaɗo damal galle ma. Bawɗe buubaji e misikaji, ñalla gila damal galle ma gila suba suba ka hiira. Ndema kala ko joguinoɗa mbaɗa hen. Dewgal hume. Ɓiɗɗo karmuɗo naati galle ma, malaika yurmede wonta naat galle ma, duwa wonta ɗon duwe jaaɓe. Mi anda musiba keɓɗum joni o, mi anda bone keɓɗum, aɗa andi kay. Musiba keɓɗo mo ko deeɗa nane galle ma, keɓɗo har mum nane galle ma, aɗa wela aɗa jaɓi. Oɗon kuccite ɗum ɗo bandiraɓe, hay goto haalta. Ceerno fof jooɗi ɗon haala, haalani yimɓe babam wi, talam wi. Ceerno fof jooɗi ɗon haalani yimɓe, woppa diine l'islam, woppa mana juule, woppa koore, woppa cakkuɗe, woppa mudduɗe, woppa ndewe Allah, woppa jokke enɗam, woppa jokke enɗam mon, mballodire koreji mon, woppa toppitde leydi mon, woppa jantinanoɗe lamɓe mon, ndewe Allah keɗon anduɓe mon. Ceerno woppa ɗum fof ha laaɓa, haala noon nan babam wi, talam wi, so ɗum ala faye lawol Tijani, jowre nde. Cheikh Tidiane wini, Cheikh Tidiane wini, fenana Cheikh Tidiane, beele ma rennani hunde waɗa poos mum. Ko ɗum woni ceerno. Ceerno ɓe o kalani taw ko Allah wi, ari Cheikh Tidiane wiide ko Allah wi. E bo kalani ko Allah wi taw. Cheikh Tidiane ala ko wi so wona ko Allah wi. Iza sami'tum shay'an anni, fazinuhu bi mizani shar'a. Wa in wafaqa fa khuzuhu, wa in khalafa fatruku. Cheikh Tidiane wi kala ko nanɗon wi ami haali, fa bala sariya. Kala ko hawre sariya ƴette. Ko Allah haali. E nelaɗo, min komi neɗɗo no moni. Kala ko hawlani sariya goppe. Oɗon jooɗo on pena, Cheikh Tidiane wi, Cheikh Tidiane wi, Cheikh Tidiane wi. Cheikh Tidiane suusi wiide, almuɓɓam fof mami nawa aljanna. E alay sago tan, e lekko Cheikh Tidiane jeeyi aljanna. Nde aljanna mahi den e Cheikh Tidiane tawa. Mbelo dawnino alarba. Hol mbiɗon hokke Allah satti mo? Hol mbiɗon o mahani Allah mana ene looni ndiyam o ƴogani ɗum? Nde Allah mahata aljanna mum nde Cheikh Tidiane jibinan. Cheikh Tidiane tawaaka. Nde Allah mahata aljanna mum nde nelaɗo Allah mahani hen tawaaka. Ko kañum malakaji mum pewni, nelaɗo Allah jeeya aljanna. Nelaɗo Allah mbimi jeeya aljanna. Cheikh Tidiane jeeya aljanna. Abdou Qadir Jeylani jeeya aljanna. Ala ko haali heddiɓe. Samba en, Demba en, hol jeeɓe en aljanna? Allah wiya Samba walla Demba. Oɗon tambini yimɓe tan kulali, mbiye Allah wi. Yimɓe nana ko Allah wi ko porto. Bisimillahi, jamma men o keɗe ɗe, holko woni jamma men o? Allah tabaraka wa taala hoddiri nelaɗo Allah. Fotani hen kaari hande ani hen. So yalti Allah tabaraka wa taala. Ko wondima e makko, yo won ɗon, yo wal ɗon. So yalti Allah tabaraka wa taala. An ko wondima e lam makko. Laamiɓe ɓe kaɗani en juulde, kaɗani en wirdude. Holko hande wonno ñalawma alhamis? Wonno ko jamma aljuma, wona samedi, wona dimanche, wona fête. Kono noon ko jamma Laylatul Qadri, jamma mawɗo e jammaji l'islam, ɓurɗo moƴƴude e 1000 lewru. Eɗen ɗo police nanɗa, alkali ne witto en ɗo, o rondo nanɗo witto en, sandama nanɗo witto, hay permis goto en jogati. Eɗen nden jogui, eɗen mbaɗi réunion e voie publique, mbedda on jeeya ɗum. Damal galle men ngal ɓurani métre goto ko jeyɗen hen, ko heddi ko mbedda buur jeeyi. Eɗen ɗon jooɗi, eɗen kaala ko weli en, eɗen kaalda e bandiraɓe men, eɗen kaala nandiren, eɗen njala, eɗen belto, eɗen cokki, eɗen nana gandal, eɗen nana ko nafata en. Wona ko Allah waɗi noon laamu woppi en, eɗen ndewi. So alka tawi en ɗo joni wi puuten, dañ puuten. Mi anda onon de, kono min kam mi natta tan. Min kay ɗon mbaɗi ɗon ni. Ko ni de wayi. E wayi. E wayi. Si tu veux être un bon citoyen, il faut respecter la loi. Goɗɗo wi kam heccanki to galle Sarif to. Ceerno mboɗo ñaagima duwawu, mi wi ko jiɗɗa. A ñaagata ko Allah. Duwawu noon no saggi de. O bisimilla, min ñaagima duwawu, mbimi ko woni. O heccanki mi ramisama, mbimi ko mbaɗɗa. Minen fewde min ramisaka, min ngari ɗo. O wima, mbi min cikkanomi ramas. Jeygu tan. Jeygu ne yaya tan ne jari ndamiɗa he. O wi ala, ko ramas yimɓe, mbimi ko ɗum woni. O won kayit manque la noon, mbimi ya yiilo kayit o. Ɗum ɓuri duwaneede ɗo. So min duwanimaama janngo na dañan kayit o. A remi kadi ɓaawo janngo. Debbo ya yiilo kayit o. Kayit so yiilete ko police ya yiilo. So yiilete ko tribunal ya yiilo. So yiilete ko ministère de l'intérieur ya yiilo. Ko ɗum joɗɗini ɓe ɗo. Ɓe pewna kayitaaji ɓe tottuma. Ɓuri jooɗaade heen rami ñande fof ne suuɗo. Sa duwanaama hannde ne janngo kadi a ɗamitaama. A waɗat yimɓe duwa tan joom en. Kono sa heɓi kayit waɗa posan wiyama ne yalti kayit wi nani. A woppete ceerno a rami sa carte citoyen leydi ndi. Onon on jettata Allah e nelaaɗo mum. On nanani kewi Mali ko. On nanani kewi Congo ko. On nanani kewi Cameroun ko. On nanani ko kewi to Saddam Hussein o. Saddam Hussein wona juulɗo. Saddam Hussein wona arab. Kañum e Makka mbaddi keerol. Wona ko taaniraaɓe nelaaɗo. 100 000 waliyu Allah, joom laabi en ina e Bagdad, e capital makko he. Abdul Qadir Jaylani ɗon ubba. Limaamu Junaydi ɗon ubba. Sirru Sigɗi ɗon ubba. Waliyaaɓe Allah mawɓe joom laabi en ubba koye Bagdad. Ko leydi ndi ngannduɗaa sarifaaɓe fof, maanaam ko toon ngonno. Nde Allah welano limti heen huunde hol paliɗo. Enen min njetten Allah. Cheikh Umarul Fouti ɗo jibina. Alhaji Malick ɗo jibina. Serigne Bamba ɗo jibina. Serigne Thiénaba ɗo jibina. Serigne Ndiassane ɗo jibina. Limamullahi ɗo jibina. Ɓeɗo ngannduɗon, ɓeɗo mbattindi. Ɓeɗo peeñi boowal. Ceerno Mahmoudou Baro ɗo jibina. Alhaji Mamadou Saïd ɗo jibina. Ceerno Hammet Baba Talla ɗo jibina. Ceerno Tillere. Mana haa jooni Ceerno Yero Baal ko ɗo jibina. Alhaji Amadou Mouhtar Sakho ɗo jibina. Ceerno Hamidou Diatar ɗo jibina. Alhaji Mamadou Zeynuddin ɗo jibina. Alhaji Demba Hawa ɗo jibina. Mana haa jooni Ceerno Demba Dikko ɗo Cikkiti ɗo jibina. Waliyaaɓe Allah fof ɓe ni ɗo jibina. Ɗo nguuri, ɗo mawni, ɗo ndesi, ɗo jibini, ɗo janngi, ɗo janngini, ɗo maayi, ɗo ubba. Allah hoynata ndi leydi. Non, impossible. Impossible. Allah hoynata ndi leydi mum. Kala e mooɗon jogiiɗo ɗo innde wacci wata Samba walla Demba. So neɗɗo ƴeewi innde deftere tawata joomum Mouhamadou walla Amadou walla Abdoulaye walla Harouna walla Mamadou walla Mamoudou. Onon fof, tout. Kala e meɗen arɓe ɗo, wona wattanaade Allah e nelaaɗo, ko nelaaɗo Allah haalno. Nde wi Cheikh Oumar ya waɗo jihaadi. Oto dañan noon sababu ma. O to njahata e leydi, so ɓe timmi worɓe 999 maɓɓe ko ɓiɓɓe laawol. Kala ɗo ɓe timmi 100, heen 99 ko ɓiɓɓe laawol. Kala ɗo ɓe timmi 704 maɓɓe ko waliyaaɓe Allah. So on nganndi koye men so ngannduɗaa. Kala ɗo ɓe timmi 704 maɓɓe, ɓalli mumen no karmi jangol, kala memɗo ɗumen, ɓanndu mum harmi jangol, calmindirɗo e mumen ko noon, kaalɗo e mumen ko noon. En nganndaano koye men, pourtant nan ɗo e meɗen. Mais Allah sali wirni ɗum, mbele ma teddin yimɓe ɓe fof. So Allah wiinoma tan ko kaari, njaha toon tan, tampinoya hoore ma. Kono noon, Allah wirni ɗum ko yimɓe ɓe. Mo finata subaka mbirtoɗa aɗa wiya wona o coolo kay. Taw noon ko on. Njaha jettoɗa duttoɗa toon. Taw ko on, a annda. Ɓinngel ma ɓurɗa añde galle he ɓurɗa hutaade. Nde pinɗa fof yiɗa yiɗi ɓinngel ngel, ella wona jibin, walla dilli fof piya, walla dokka cukalon fof goppa ngel. Tawa jamma fof, kangel e waliyaaɓe Allah ɓe juldoto ha e dar, bakkat ma an e yumma ngel e bamma ngel fof, kangel ƴettata ngel addora arsike moɗon. Taw ko nduyɗon fof to noon an kangel jaɓata. A annda tin seppa, omon ɗo e nder galle. O pottata e laawol aɗa wiya wona ɓe nan ɗo. Yutawul maridu wal murid. Waɗiyagal Allah ɓurgal mawnude. Mbiyeɗen e hadis tuggi koye nelaaɗo Allah haali koto Cheikh Tidiane ɗo. Mana gondal ngal tuggi koye baaba Adama ko callalal ceene. Ha yetti mana en Asrafilu ñande wutoyde mana buudu balla. Yutawul maridu wal murid. Ina hokke ɗum ceerno, ina hokke ɗum baɗowo cokki, ina hokke ɗum baɗowo dam, ina hokke ciwowo kacce, ina hokke ciwowo cerso, ina hokke mana en ha joni baɗowo wuuri, ina hokke jarowo sangara, ina hokke gonɗo bureau, ina hokke gonɗo baɗɗo pantalon, ina hokke baɗɗo donngori, ina hokke baɗɗo caleçon, ina hokke penowo, ina hokke gujjo, ina hokke say say. Tawde wi la ilaha illallah no hokka waktu 5 ina hande. A jaabama dia. Qul innal fadla bi yadillah. Min koye junngo Allah. Donc, mon fof yo jogo njorto moƴƴo e sehil mum koddiɗo mum. Wiya hawnaki ko o. Ñaagotoɗen Allah. Duwawu mawɓe men ɓe yo Allah jaabo. Moƴƴere faande men. Ñaagotoɗen Allah. Mawɓe meɗen diine l'islam ɓe guurɗo heen, yo Allah ɓeydan ɗum balɗe juutɗe, hokka battane moƴƴe. Hokka ɗum ko ronti ɗum ko ummi e keeci mum. Ñaagotoɗen Allah sagataaɓe men, yo Allah moƴƴin sagatagal mon fof ko liggoto, yo Allah waɗan ɗum heen barke. Kala ɗo hucci e kala ɗo heedi, hay ko wuuri waɗde, ñande fof o gaño. Daña, hawnaki tan ka galle mum, walla potton hokkuma 100. Tawa ñande heen ma nan dañi ko heewi. Sukaaɓe meɗen ɓe, jiɗɗo heen ganndal yo Allah hokku ɗum. Janngoowo heen farayse, janngoowo heen arab, yo Allah hokku ɗum waawde. Janngoowo heen Qur'aan, yo Allah hokku ɗum waawde. Jiɗɗo heen maanaam nguurndam cellal, yo Allah hokku ɗum, ina jogii. Jiɗɗo heen debbo, yo Allah hokku ɗum. Jiɗɗo e meɗen maanaam woni miijo muɗum ko dañde debbo, yo Allah newnan ɗum. Debbo gonɗo ɗo ina yiɗi dañde gorko, yo Allah newnan ɗum. Jiɗɗo ɗo ganndal, yo Allah newnan ɗum. Gadduɗo rafi cellal, yo Allah hokku ɗum jam. Gadduɗo baasal.